ɗo kadi? Ah, Airline, Air Max. Ne. Nene, nene, nene. He, billahi, goreejo an on de, nene. Ye, si mi ano holtako. Mo addana paɗe iwi Belgique, ne. Belgique ka, ko Belgique. Billahi ngal laba ka ko kila ngo Air Max ɗo. Air Max, nene, ɗe paɗe. Petit, petit. Ɗe nde laaɓi o a wujjuɗe. Kono an a hersata honno? Dugula, ko worɓe marɗa groupe, an ka yiyaɗa o hiɗa wujja. Hiɗa, ñande o ñande hiɓe aranammi ɗo. Hanki ko ndokko oya ko yawɗa wujjuɗa. Nde ñande ko paɗe ɗe ɓe leydi ka tande ɗen fof ƴettuɗa, moɓuɗa, adduɗa ɗo. Ɗa mi ronki. Habbe, habbe, habbe. Min. Min. An. Min, nene. An ñemete. Nene, min. Miɗo ninsidi e ma. Nene, min. Ko mboyni on mi wujji ɓe ndokko ko? Hay. Billahi, nene, ne. Si fara Allah sunnan ɓe ertinana yo ŋoore wiɗo lan ɗum o. Ɓe adda ɗo hoore makko nde mi fertoto nde. Ko mo haalni on ɗum? Ko arɗa ɗo ari hunduko makko. Nene, fanke, billahi ko billahi cayo, fanke. Ah, awa, jokke. Feetino. Jokke, okkay la 500 kan okkata. Mi okkata 500, hannde kadi a sokkota ko ɗo miɗo. Mi sokki suudu. Nene, min kadi an gasa ñiisi mi ñaamata. Mbo wayla inne mi ñaamata ɗo ne. Awa, ñaamay. Ne, taw inne mi ñaamata ñiiri nin billahi non e ŋamay ɗum ɗon. Kam, he, ñamete de uddi taw. Honto waɗɗa siyonje men ɗen? Ka yeeyo yiɗen non kadi. Nene, an kadi mi soƴƴaali. Siyowal bulewal ngal tun mi yeeyi, billahi wallahi. Jooni hay siyo manki ɗon tooñoyla. Ko memi tooño, honto joogete waɗen? Hannde hino ɗo pooron siyonje lanni ka ɗum. Hi? Jooni, jooni la 500 o, si mi yehi ka kandawal, mi suwi, mi heɓi 2000, mi addana en, fii Allah nene. Fii Allah nane, ka fof faamo. Acci tan. Hiɗa anndi mi piyete. Nene, an ka sañi si mi yahata kandawal. Yaw, non ka kandawal. Nene, an ka sañi si mi yahata kandawal. Yaltine 500 o. Hannde do a ñaamata ɗo. Sa faala daro ɗo ha maynoɗi arta. Billahi mi ñaamay. Ka mi tawi ñaamete wo mi nokka o. Gandana nene, an ka sañi. Mi yahata Grand Ismo de. O mi waɗa mo Grand Ismo, mi yahay. Billahi mi yahay mi fiima yembe ñaari yo. Mi fiima hannde kadi yembe ñaari. Nene softe mi ñaama. O yo sokiɗo ga. A ñaamay ɗum. Nene ko min sokan ɗon suudu. Ko an mi sokan. Amone. A hersi hoore ma. Ah, nene, amone. Bo, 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 Allah, Allah, Allah. Nene sokana la mi suudu. No, no, petit, an gasani. Nene wa, nene mi ala wolande fus. Billahi win tawandal. Mi addana yon problème diwal ngal fop. An gasani ko fenani on. Jooɗo e ɗo ɗo la. Ñaga to mi an kandawal ɗo ga. On gandala nene, ne billahi on gandala. Problème ma ari tawtila ɗo. Hakkunde Allah si problème ma tawtila ɗo ñamete hannde mi fusete hoore nde si Allah jaɓi. Ma mi huma ma ɗo ara a yaata.